assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mone mon fof salminama inde manama yettode sikkala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka alkamisa ina woni 1 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi. aadi amen mon honono kala subaka ko hemnuɗon jaadi leydi sénégal jaadiji leydi men e oɗo subaka hannde ne wayno gaari koye toɓɓe certude puɗɗortoɗen ko jayde la turbine nden jayde wi ko application manam tan sinude joni joni o kaldigal ngal ganduɗa ngal hawranoma e jonde ko wiyete kaldigal to banggue ñawoje leydi sénégal assise de la justice woni to banggue lawol ɓe mbi ko hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne yiiloɗo sa hannde ha joni pondowo ko wiyete ko on ɗon constitution ɗum ɗon noon noddi ko wiyete ko ƴewdel ko wiyete référendum ɗin konguɗi sifaji kala ne jaaji hello jeegom e nder nden jandi wiyetede la turbine l'Oréal quotidien kamne tawti kan ɗon haala wi tan ko Diomaye Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas habri wondene ma waɗi ko wiyete ko révision constitutionnelle constitution du Sénégal woni on ɗon gonɗon membito walla yurnito ko fate banggue kuule nder nder ndi la constitution noon ɓe mbi ko en chantier de Diomaye oɗo saha hannde ɗen ɗon kuule nder nder hannde woni ko ummani gam on cuuɗi walla ni fewnidde won eggire ɗin konguɗi sifaji kala koye yewtere gendiri nde ganduɗa ene wowi waɗede kala e saaha woni mbiyen ko fate banggue conseil des ministres réunion hebdomadaire toon to galle lamorgo to jayidi l'indépendant arti ko fate banggue ko wiyete recommandation woni ko tongono yewta famodira e alhaali assise ko fate banggue ñawoje woni lawol leydi sénégal mi mbitande ko Diomaye habri wondene jurnitogol constitution leydi sénégal woni yurnito ko fate banggue ɗin fannuji koye ndin mbadu noon o eri dendagal hoore jagorɗe mbiyen leydi sénégal wondude jagorɗe ɗe ganduɗa ko jopaɗe hen woni to banggue justice yo kay miijo hen kono kadi darano ko fate banggue membitade won e gueɗe beele ɗum ko tonga hawra ina wawa tigui heññede e nder constitution leydi meɗen sénégal jayde point actu kamne ari koye ɗen juuɗe jamde ɗe ganduɗa nana lombi hande o hakkude ɓen laamu ngu e ɓen parlement woni assemblée nationale ɓe mbitande faya koye référendum woni membitade ko fate banggue kuule nder leydi ndi tawi ko ɓesguɗi ɗi kañumen koye mumen gotata e on tuma noon gouvernement ɓe mbitande ko sumi nden yidde ganduɗa nde ko yidde député ji Benno Bokk Yakar momtude on article 87 mbo constitution leydi sénégal beelen haɗa ko wiyete ko dissolution de l'assemblée nationale Bassirou Diomaye Diakhar Faye yiddimo ɗum tan ko wadde révisé woni yurnitade ko fate banggue on constitution leydi sénégal kono kadi e code spécifique foof noon ko heññude hen ko fate banggue ɗen toɓɓe nandirade to banggue lawol leydi ndi hani e dultade ngal kuulal jingal momtude article 87 yidde ɓen député ji Benno Bokk Yakar jayde vox populi ne wayno ari koye fannu goɗɗo contrat to banggue ko wiyete secteur stratégique woni contrat ji ɓutti walla mawɗi to banggue gonka leydi ndi yidde laamu ngu taw ko adi foof ko ha joni ƴewde ɗum no yaari ko adi koɓe mbaɗa ko wiyete ko renégociation de contrat woni yewtidde walla haltidde walla ni wultade ko fate banggue ɗin contrat ciifanoɗi Ousmane Sonko habri wondeni ma comité d'examen des contrats darne ko ɓoyata ngun gomu ganduɗa ngu yurnito kala ko fate banggue contrat ji ciifanoɗi ɗo e nder leydi sénégal ha tengti e laamu wattinen ngu ko adi kaɓe mbawa tigui andude holtoɓe jaɓɓata koyeɗe mabɓe e ko fate banggue ɗin contrat ji kono ɗum ko ɓe mbi faya koye yurnitade action ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko baɗaɗi ko fate banggue haɓade inondation woni diƴƴoyo leyru ha tengti e ɗi duuɓi sappo battidiɗi ha tengti onon plan biteɗo plan décennal jayde l'info quotidien ari koye déclaration de patrimoine woni haalde ko jeeyi tawine ande oɗo di ko nguɗo ngal jogui tawi koye délai cohlade ɗe wonan ɗen jagoɗe ganduɗa ɗe ko cohlade walla mbiyen ko cuɓaɗe ko fayi ko ɓoyani ko jeynen koɓe mbi kolo jubanti en marche en tout cas nden yidde laamu ngu oɗo sa hande ne jokki yarude no hannirta ni saabu ɗen jagorɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe ko cuɓaɗe ko ngakki tan lebbi tati mbaɗi déclaration moyen de patrimoine kaali ko jeeyi ko jogui toon to OFNAC e toon to constitution toon to cour to walla mbiyen toon to conseil constitutionnel leydi sénégal saabi noon hoore jagorɗo Ousmane Sonko yetti kono kadi jarni ɗen jagorɗe ganduɗa ɗe ko baɗɗe ko yiwti koye on ɗon alhaali mo ganduɗa o koko wawni kala jagorɗo cuɓaɗo ko ngakki lebbi tati yo habru sénégal naɓeɓe
ko jogi to banggue ngalu e koppreje hani e jawdi darindi ben don non badi dum don fof no hanirtini den ko ngudini jaaji hello jeego men den jani witende l'info quotidien jandi enquête ari koyde balde temedere odo gouvernement kesso gouvernement bo Bassirou Diomaye Diakhar Faye jani ko be mbi ina wayno ko diplomatie manam tan jokkondiri tagal leydi e bonne gouvernance e ko fate ben gustugol cioguli di hani e ko fate banggue ko be mbi darde laamu ngu to banggue golle sukabe haysino tawi dum don ina kay darni hakkillaji taw kono de lamu wodi ni effortaji mawdi politique to bangi ha joni musdo ko wite ko koddigal hakkunde on don majorité sortant woni din député ji kewini di benna boko yakare lamu kesungu be garti kadi e ressources naturelles to bangi pétrole tijado puddi de golle mum normalement wala jogodo fudar nyen sappo joni leeru no gonden hani e wultade wala ni siftude contrat ji kesi en tout cas janen ko be garti e to bangi horaire to bangi golle woni dawdi law e waktuji cohlade di be kolliti wonde dum don kay teskama hen no fewi golle portiri to bangi administration kono fofe wadi non janen ko be mbi ko laamu ngu ene way wadde ko buri dum manam pour mieux faire en tout cas dum woni ko be ndokki jeedo balde temedere wonande laamu Bassirou Diomaye Faye l'informateur quotidien e odo subak hande ari koy wondon contre offensif be mi ganda kanyum ngoni marchand ambulant en itanobe tonto Sandaga woni e ginabe ben jula balabelen e ben wertobe labi en tout cas hanki be darima huccidde ben agent municipaux ji wondude e ben dadibe be mbi ko Sandaga se rebel en tout cas ben Sandaga nabe yeynobe pilnitima hanki ko mette mode be gondi sukabe ben yeyobe ne wayen tan kuccundiri ben agent municipaux ji ne wayen tan non ko fate bangi teskama ton dogdu athlète no wiri jani ndi les forces de défense et de sécurité ene wayen tan kanyimen jano ton hanki ngam artirde dere terender den jere tawtende bernde wurlamor ngo Dakar Walfa Quotidien arti ko fate bangi on déguerpissement jereji di ha tengti wite be marchand ambulant ben jula balabelen son jidi be mbi ko une bombe à retardement en tout cas ko bom mo ganda o ko no ko adun juuti ko ngal fof ne wen tan maw fettu e juude laamu ngu hani e ben don agent ji municipaux sabi janen ko be mbi ko mette mawdi woni ko ya hanki tonto Sandaga kono kadi e tonto Keur Massara jayne Dakar Presse ari ko on opération de déguerpissement be mbi ko alarba guldo jaw alarba jeyga en tout cas ya tonto Sandaga e nyalawma hanki ko en wen tan non tagalde be mbiya yobe ngummo ton kambe marchand ambulant en e ben tabli en wertobe tay non be calimo dum be calini ko ben don agent ji municipaux tiagal non de waynonde lural julli hakkude mabbe pelbondiri jiya hewbe gagnime hen haysino tawi dere arti kono tan de be nganda kanyum ngoni marchand ambulant en e odo sa hande erimo laamu kesungu yo ummono dum kono kadi hokkabe ko be jidi ko be mbaaw wertude be jeeya sabu ko hen be loriti woni ko be eri mo nganda kam tigi woni chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayande record quotidien ko don guddel tan robin men jayande jewdo nyalawma handi be ngari koy euro 2024 les Pays-Bas en tout cas ne wen tan fiama tawi fiya koy secondaji batindidi rewda non ko Angleterre ne wen tawti Espagne on don final poddo fitru nyina sapone lerundu woni dimanche garawo tonto Berlin woni on don stade mo ganda ko Olympique de Berlin be wiitebe les Cyrilion woni barode tati ne wen tan tawti ben wiitebe la Roja mbo Espagne en tout cas kona dum ko tiagal duubi tati ko be jano on don final ne wana Angleterre kadi ruttima on final haysen tawi be mbasino dum e 2020 hakkuno be dowla Italie ngol lawol non ari kene wondi mudum ina jogi holare e yeso on don équipe Espagne mo ganda o ko équipe dari don fewi wonde mabe ƴettu on don coupe dogdobe gilde be mbari ƴettude ko yuti ha joni ko wite coupe gile 1966 got d'ailleurs mo ƴettuno e on don coupe du monde ko na dum ko euro 2024 ha joni on don prodige mbo la Roja espagnol ko Lamine Yamal haala mudum artata hen e kala saha onon suko mo ganda ko duubi to ko mo mbi kono ko hakkille modo tigi jogi kono dum ko ne tawe hen alhali John Lopi joueur équipe nationale du Sénégal jogido cadele to bangi équipe mudum national kono kadi bokkolo munum wada relégué be mbitande ko John Lopi en statut à améliorer en tout cas sifa mako ngon ko kal ne foot joni jono yurntere no hanirtini Copa America demi-finale Messi ne wayno dowi Argentine ha ton to final Argentine non jogori nangodirde koy
équipe mbo Colombie piiɗo hanki jamma beɗo ɗo ɓe ganduɗa kañumen goni witeɓe e hono les Célestes ɓe Uruguay mbo Marcelo Bielsa tawi ko 1-0 en tout cas ɓe ganduɗa kam woni James Rodriguez ma e wonde Luis Diaz ma tawtoy Léo Messi e wondiɓe mum e oɗo final ina wona dimanche 14 toon to leydi witendi hono Uncle Sam Amérique kono hawrata ga en koye 15 manam pecce jamma woni minuit e on ɗon dimanche musidɓe tedduɓe ne wayno koye mon no ko jeyde leydi Sénégal ɗe cuɓinɗen dawre oɗo subaka hande jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage adi amen en monero ɓindo jayde inchallahu lamɗo jaaɓi jogori wonde ko aljuma janggo yo Allah hokki en alkamisa moƴƴo malaɗo